caggal yettude Allah ko julde nelal men mo Hammadou Bi Aminata Abdoulaye koddana baawe mo jam e kisal daiman woni mum en juurima hilifaɓe to banggue diine mawɓemen to batte gandal mawɓe ko jiiɗen ko gollade oɗo saaha Aadi Bilaaɗi Salade Bouffitaaɗi en garti yuɓɓinde hono yewtere mon yewtere men wiyetede pinal e joljole tawi goɗɗo e ayaw Mouraɓe toon taw ko ayaw heeringo wongo ɗo e nder leydi Murtani. En calmini fof en juurima dendagal bandiraɓe kala e kuubal, kono kadi ɗen ñaago Allah yo Allah jaɓal men golleji men, kadi yo Allah jaɓal men korka men, kala ko tata hen yo Allah yafunde wonno ko Allah woni jurmotoɗo jafotoɗo. Ɗum ɗon noon gila korka dari yewtere pinal e joljole koto banggue ko fate alliyankoɓe wawde ɗumen bismade ɗo firde faccirde to banggue ko fate diine o. Hande ari ɗo ko banimen debbo hono Oumou Salam Kane, mo mbiyanmi Oumou Salam Kalathié, ko kanko hande ari ɗo gam wawde yewtande men won gueɗe taw koto banggue ko fate l'islam. Ɗum ɗon noon ko adi ko fo dendimi salminima. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗum ɗon noon dendi yewtere men hande payeten ko tawde kay gonɗen koye lewru korka koto banggue ko fate jokkere en dam. Ko adi ko foof dendi holkude jokkere en dam? Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu sallam ala man la nabiyya ba'dah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. En jetti Allah kaddi ɗon jettore ndu sellini min kadi o sembin min ha mbawɗen jooɗade ɗo hande kadi on kutitira e bandiraɓe. Machallah tabarakallah, rawade en jooɗinongo en mbaɗi ɗo émission hikka. Alhamdulillah Allah artiri meɗen ɗo e ñaaguima Allah subhanahu wa taala joom kattanɗe o joom mbaw ko yo Allah artir meɗen ɗo hitaale fo hitaale kewɗe ya rabbal alamin, mbete mbawɗen naftodirde bandiraɓe meɗen juulɓe dendi machallah tabarakallah ahsanul khaliqin. Yalla yoɓe moƴƴere e darde nde darino ɗon islam nde henna. Eyi sen kaali haala jokkere endam, sa namdima jokkere endam a namdima toɓɓere himmude, toɓɓere himmude no fewi. Yoni tan nelaɗo sallah sallam wi e natata aljanna on taƴowo, taƴowo endam e jokkere endam. Rahima arab wiya ɗum ko rahima, ummi koye inde Allah nde o tagui jokkere enɗam nde ɗo less arche Allah ɗo ne nangti ɗon wone wayde wi jippota koye dow leydi. O wi somi jippima e dow leydi haɗa mi taƴede. Allah subhanahu wa taala wi kala taƴƴom mi taƴa ɗum, kala jokkuɗom mi jokka ɗum. Holko woni jokkere enɗam ko mbiɗa ko? Enɗam taw ko enɗam diine, enɗam ko enɗam diine. Jokkere enɗam diine woni dow hunde foof. Holko woni dalilu mum? Woni ko dalilu mum o ghazwatul badrul kubra, gonnoɗo walde aljuma sappo e jeeɗiɗi ramadan, kanuji ɗiɗi kuccodiri, kan la ilaha illallah, kan Allah e kan heefereɓe mushrikine en. Eɗen gandi nelaɗo sallah sallam o ummi makko fay medine, ummi ndi muhajirine arduɓe makko ɓe goppi tan ko koreji, ma yumma ma bamma ma kawma. Nde kan uji ɗiɗi darodiri, o ko kan julɓe, o ko kan heefereɓe, o ko kan julɓe, o ko kan heefereɓe. Eyyi kan julɓe heefereɓe tawre ɓi yumma nan toon, walla ɓi bamma nan toon, walla kawma nan toon, walla bamma nan toon. Kono noon hande wonnoon islam woni hakkude mabɓe, ɓe jaaɓi islam, ɓe caɗi islam. Ɗum woni enɗam ala ɗon firti jiide tan ko renduɓe diine ɓe, renduɓe diine ɓe. Ay ansar en ɓeɓe tawi madina ɓe ndendi diine ɓe ko ɓen gooni ɓiɓe yumira mabɓe hande. Ɓey to wona ƴiƴam taw ko enɗam diine, enɗam diine wawi enɗam ƴiƴam e kosam. Ɓe darodiride goto e mabɓe foof wonɓe goo foof yiiɗi warde goɗɗo on. Julɓeɓe hen jeesaki jeeɗaki pour warde ɓe, par ce que ɓe yedduɓe Allah. Ɗum noon paamen enɗam diine ko enɗam foof. Ɗum waɗi Allah subhanahu wa taala nan haalde suratul hujurat wi innama almuminuna ikhwa fa aslihu koye fa aslihu bayna ahwaykum wattaqullah la'allakum turhamun. Holgonɓe ɓiɓɓe yumma, woni ɓiɓɓe yumma tan ko gonɗinɓe Allah, ko julɓe gooni ɓiɓɓe yumma. Gurɓe so taw mo jiiɗoɗa yumma e baaba, so jiid hayso min jiidi yumma e baaba. So taw on jiidani diine o ko chrétien on ko juulɗo o natti wonde ɓi yumma hankkadi, woni ɓi yumma tigirigi ko juulɗo hono ma o. Waɗen jiide ɓe gaari nde nelaɗo sallah sallam itti ko muhajire mo ansar wadde, muhajire ansar wadde onon hankkadi woni tan ko joomum en mbawa ko ronodirde,
kono faati fof ne mbaawi waddude ronondirta tan noon ko baŋnge ƴiiƴam ɗam. So enɗam diine ɓenni enɗam noon fuɗɗo enɗam jiiraaɗo, ɓe njiiruɗaa ƴiiƴam, ɓe njiiruɗaa kosam, e hoddiiɓe maa ko enɗam. Par ce que Allah wasii men en hoddiiɓe, ɓe liggondirtaa, ɓe ngonnduɗaa, ɓe jokondirɗaa, onoon fof ko njuulɓe, ko enɗam woni hakkude mooɗon. E so lewru koorka alii, lewru ko lewru tudde, lewru teddundu, lewru yurmeende, enɗameeje no foti jokkeede ɗoon, enɗam no foti jokkeede ɗoon e mbaadiiji fof, mbaadi yimɓe no mbayrondiri jooni. Ɗum huunde fotaani, wonaa huunde fonde. Jooni enɗameeje maa ƴeewtee no feewi, ene poti ƴeewtaade aayiji Qur'aana kaalooji enɗam ɗee, hadisaaji kaalooji enɗam ɗee ne poti ƴeewtaade. Sabu ɗum ko ɓuri heen heewde tawtaa hannde ko enɗameeji ɗee no ngoyi. Njiyataa ko goɗɗo, goɗɗo pottoɗaa ɗum e saro ma, ɓallintaa ɗum saro ma, ɓuriɓurɗaa jokkondirde kadi e bannde oo. Bannde oo taw ko onon fof hannde kono fof kin juulɓe. Bannde oo no woɗɗuma, no alaa sala yehii haa ndoo jippii ndoo ŋabboy dow asmaan ndee, o hollaa aljanna, o yii ko miskiine ɓuri heewde aljanna, o hollaa jeyngol, o yii ko rewɓe ɓuri heewde jeyngol. Ndoo jippii ndee o wii rewɓe keewee ko cakkoto ɗon, mi yiimo noon ɓuri heewde jeyngol. Keewee istikfar, keewee. Jooni noon Zeynab joom suudu Abdoulaye Ibn Masoud, Abdoulaye Ibn Masoud ko qaari mawɗo wonno, ko baaɗo Qur'an ndeysan. Jom ko Allah noon jarigorii miskinaagal, dabboo no jogii jawdi. O wii yaawii nelaaɗo sallah sallam, so taw jawdam ndii ɓe ne waawi ittude sakkaade mumen. Abdoulaye Ibn Asoud wii yahan hoore ma. O ummii noon omo yaha, o fotte Zeynab goɗɗo e Ansar en, ɓe ngari noon ɓe tawi Bilal e Damal, wonno baw waaɓe nan heen nelaaɗo sallallah sallam. Ɓe mbi Bilal yahata nelaaɗo sallah sallam, mbiyaama minen emin jogii jawdi, est ce que min mbaawi sakkaade joom galleeji amen, kono woto wii hol minen. Ndi Bilal yettii nde naamde naamdam ngal, nelaaɗo sallah sallam ɗum hal ɓeen eɗen nganndi nelaaɗo sallah sallam so naamde mon. Ɓe mbino wotooɓe kaal, kono noon nelaaɗo sallah sallam so naamde mon tan e jaaboto. O wii ko Zeynab joom suudu Abdoulaye Ibn Masoud e Zeynab Ansar en ke goɗɗo. O wii yaawii ɓe jogii baraaji laabi ɗiɗi, ɓe jogii baraaji sadak, ɓen jogii baraaji jokkereen ɗam. Sadak mo njaltinɗaa o, aɗa jogii heen baraaji ɗum, e enɗam ɗam jokkuɗaa ɗam aɗa jogii heen baraaji mum. Ɗo dartoɗen ɗo seeɗa denndi firti jooni sene woni lewru koorka, aɗa jogii jawdi maa ko lewru yurmeede, ko jiiraade moƴƴere. Eɗen nganndi hol wonnooɓe ɗo sahaa rawande ngonaani ɗo henna, taw ko moƴƴuɓe, ko gollotonoɓe ko moƴƴi, Allah nawtirii ɗumen, Allah nodditii ɗumen nanndeer leydi hannde. Enen wonɓe dow leydi ɓe poɗɗen gootee meɗen fof jokkirta enɗam e fannuuji fof, hay haala moƴƴo ko jokkere enɗam. Sabu ɗum waɗi haala, aɗa haala konngol bonndal, ko taƴata enɗam ko, ne taƴa ne taƴa ne taƴa, ne rewa ne rewa ne rewa, kadi taw dartaaki, taw koye konngol gootol kaalɗaaɗangole cumuni koko yaat tan ko konngol gootol. Jokkere enɗam no foti, hay sinno ko konngol aɗa foti jokkude. A yii ɗoo musidɓe ɗiɗo, eɓen jogori warndirde, eɓen jogori taƴondirde. A njahaata ooɗo fenaande, ne harmitat denni ɗe nganndi fenaande. Nelaaɗo sallah sallam wi juulɗo no waawi wujjude, ɗo wujjude ɗo o alaa imanaagal noon de, ɗo wujjata ɗo o serti imanaagal haa laaɓi cer. O wii juulɗo no waawi zinde, ɗo zinata ɗo serti imanaagal laaɓi cer. Kono noon juulɗo o wii fenataa, fenaande ko harmi tan haa heddii e nokkuuji ɗiɗi walla tati. Nokku ko banndiraaɓe musidɓe nan eɓe kaɓi iblis no woni hakkunde maɓɓe. Jooni noon aan ngummoɗaa njaha, aɗa yaha aɗa jokka enɗam. So a yettiima taw o to ni en ne jahataa nde, hay gooto nulaanima, hay gooto tinaani. Kono noon a tinii tan ɓe no jogori seertude. Eɗen nganndi islam diine men noon jaɓaani yimɓe seertude, jaɓaani. Ɗum waɗi nelaa sal sa wi hadis altine alkamis fof gollii men kolle Allah. Allah ne yaafu yimɓe fof haydi tikkondirɓe. Islam jaɓaani tikkere ko balɗe tati tan haaɗi. So diwtii balɗe tati tan joomum ngon koye goofi. A yii ɓeeɗoo noon no jogori ko jogori warndirde ni, duwtii ni tikkere ko wontii ŋañgu. Aɗa anndi so tikkere, so a tikkana neɗɗo haa ɓoy sa won ŋañgu fay haasidaagal. E haasidaagal ñaamirto moƴƴimaa kono jeyngol ñaamrata ñoomri ni. Jooni noon a tinii ɓeeɗo musidɓe maa juulɓe, ngummoɗaa aɗa yaha jokkere enɗam. So a yettiima to ooɗoo mbiya aan la allahu akbar, annde anndaa ko kaari wiyata maa koo, kaari ko moƴƴere nde haalatee maa koo, so anndiri ko haalannoo e maa koo. Aan ko kaari kaɓata, taw kaari ñannde fof ko ɗum wiyatamaa moƴƴere. Taw Allah ne seedi alaa fof kaari wiini, kaari wiyaani ɗum noon. Aɗan so taw wiyaama neɗɗo o ne wiimaa moƴƴere, ne haalemaa ko moƴƴi,
o dum do cadeele gonnuda fo a jippoto atelinitation mudo tensio atelinitation mudo hankati kala ko moji kala ko moji ko kalta ko fo hay dar hen ala ko o kari ko wodi hen kon non do do de do fenande ko de diine ne jabi ko fenande de woni jokkore en dam ko wona do fo en non en jogi kongu fenande jokkore en dam tawde jolata na do fena tawde jokkore ala ko do woni fenande jokkore en wona woda jippinitansimo jaato goddo kay mbi annen kadi bandila I an aɗa haɓa ɓi mumma aɗa haɓa musidɗo ma ɗi kala kanko de ɗo jooɗi fof ko moƴƴere wiyetema kala ɗo jooɗi ko haala moƴƴe o haaletema kala jooɗi ko moƴƴere o haaletema wona e haalde e ɗiɗon haalu ha kamɓe fof tension ngaji maɓɓe beesa heddo goɗɗo ara noon waɗa feere ɓe beldita ɗum ɗo joni ko jakkere en ɗam jokkere en ɗam mawde walla joom galle joom suudu ne jeeya joom galle joom suudu koarka ara tan joomum wima suusaji ƴekiraɓe fawma tan ka wawa ƴekiraɓe ne cukli suukara korka isirama ne cukli suukara korka saabu ɗum kaari yeehi addani isum salon addani isum oto aɗen gandi ɗum kon wona jokkere en ɗam suukara korka salon aji suukara korka otoji ɗum non wona jokkere en ɗam ɗum wona suukara wona suukara ne saabu ɗum hol gueɗe kadi ko joomum waɗata saabu min ɓeɗa wawi oɗa wawa ɓe jiiɗi fiide ɗum min mi gabbine oye towne joni noon jawdi ma yeehi kala ko neɗɗo waɗi waɗirani haalisa tan wojilla ɗum ala ko jogui baraji oɗo noon yi oɗo nani yette kañum nani dooli muɗum famɗi ngala ene gandi Allah dokkal muɗum fotani ɓeɗo tato kam bandira worɓe fo jiidimo e baba oɗo Allah rokki ɗum ha hewi oɗo ko moyen oto ala haydara mo ala haydara o noon ara poñma wima kañum de ko oto waɗi ko joguiɗo jawdi ko ma kañum ne dokka ɗum waɗa e joni noon an noon aɗa andi ala e puis ko laawi omo jogori yaade o woppudema sukaɓe o yalta galle wima hay suukara korko kasa kasa hay a wawa waɗande ndeñnama kankone kala penali ma foof joƴƴina ɗon pawnama ɗon salde jaaɓi inchallah wona ko oto wadde ɓiɗen yiili oto an ko kanko waddi ko oto marque oɗo min mami addu marque ɓurɗo ɗum ni walla ko ɗum ɗo waɗi min mami addu waɗi ɗum ko ɓuuri ɗum ɗon ndeɗon jokke ndeɗon fenade joni ha ndeña debbo puntama tawa wonirani walla oɗo soodi wutti julde min mami soodo wutti walla oɗo layyanama addanama layya mami addane layya ɗum ɗon foof ndeñama tan mbiyama eyyi ma addanmo layya ma soodanmo wutti wuttiji mallidi ma addanmo hen hawdeje ɗum ɗon ndeɗon fenade ene jaaɓe ɗeɗo fenade ndiɗon mbaadi joom galle joom suudu ɗum ɗon ha deña galle muɗum wasa fusde galle muɗum sur lewru korka ɗo lewru yurmede lewru concurrence moƴƴere concurrence jiirade moƴƴere ɗo ɗum foof ko hunde wadde fayida dendi beele ɗo haysoko woni no jakkere en ɗam wontani taƴendamagal jiyaɗe ɗo taw ko rewɓe ɗiɗo desda e nder galle oɗo no mbiɗani ko pamɗuɗo doole oɗo no jogui doole mum jogui moyen mum etta adda sukaraji ha heewa rokka ɗum taw kadi waɗi ɗum koye pencio yimɓe jii aɗa wawno rokkirtan ni taw ko serru jiya woɓɓeɓe ƴekiraɓeɓe ina malla kaari kay hono kaari wodani kaari ko goro bone ɗon est ce que wona taƴendamagal li an puɗuɗo ɗum o hagba wona jokkere en nam saabu ɗum ko wonani yiilade baraji par ce que neɗɗo sen yiilo baraji enen diine meɗen sen duttima e diine no qur'an wiri hadis wiri ni tan jiilotoɗo baraji foof no wiri ni ma dañɗon baraji nala salah sallam wi yimɓe façon ngaji yimɓe jeeɗiɗo ne cakko less archi Allah ñande ɓuɓri Allah sowona ɓuɓri archi Allah ñande yowmal qiyama ne jeeya hen cakkiriɗo junggo muɗum ñaamo taw junggo mum nano tinani sinno tan kay ko jokkere en ɗam dendi aɗa andi a wiyata aɗa yaaha aɗa nawa suukara korka aɗa nodda bubaji e aleɗe aɗa nodda yimmoɓe e yettoɓe ne ɗum ɗin ma gaare gonko e foɓɓoɓe amoɓe ɓeɗa nawana isiraɓam suukara korka ɓeɗa nawana ƴekiraɓam suukara korka so taw tan ko jokkere en ɗam kadi neɗɗo daari hen ko moƴƴere daari hen ko saabu Allah daari hen ko weeluyi Allah kadi ganden kala nala salah sallam haade hadis ay sirat nanto ɓuuri sewde leeɓol ɓuuri welde silam woni fawi koye dow jahannama nala salah sallam wi subaka foof e futuru foof yen moolo Allah e jeeygol jeeygol nissaka jeeygol jahannama jeeyli ɗi foof ɓuuri bonde ko jahannama no aljannaji ɓuuri towde foof ko firdaws jeeygol jahannama o wi a taccata sirade sona e namdeɗa ene waɗi namde ɗe namdeteɗa ne jeeya hen jawdima no dañirɗa eno dañɗa nde ɗo mbaɗɗa joni an jawdima mbiɗa ko waɗi lawol Allah lewru korka eɗen gandi nala salah sallam omo raw junggo ngo no jutirno ni no hendu dogori ni neɗɗo wiya yo rokkude korka woto won boreɗo kono noon
rokku e mbaadi taw ƴewtaayen ko weluwi Allah taw wona en jettima joni adon surtout ha fulɓe jogi kongol wi fesiragal jaasi nawliko woni fesiraɓe ko worɓe meɗen jiidiuma e baaba min ɗaccanmi mbaɗami feere tan kada ñiiye mbaɗami feere tan koko fiima mbaɗami feere tan koko yuuma Allah noon Allah andi ma fisto duur Allah tagɗo ɓernde kañum andi ɗum innamal amal binniyat aw koma qala sallallahu alayhi wa sallam hadis muttafaqun alayhi umar ad umar bin khattab golle ko anni golle ko anniye muɗum anniye ma no Allah ƴellitiɗo e ɓernde nde sowona Allah subahanau taala Allah andi o hussidama fi sudur ñande yowmal qiyama ko wonno e becce fof fiyama e dow pencu Allah ne andi ko woni e nder ɓernde maɗa joni Allah joɓowo mo ñawomo o mo andi ko woni e ɓernde ma a waɗirani saabu Allah a yarani jokkude ernam jaara ko fiidude kaari jaara kara fiya adan kadi sinno ko jokkere ernam enen kadi fesiraɓe en gone e nder galle min ɓe jogui an ala ay an temedere ma e temeɗiɗi ma addu e ujunnajaam sappo ɗen ndendine jeen mbiyen ƴekiraɓe ko enen dokki ɗumen ɗon ƴekiraɓe mbiyata tan ko rewɓe bandiraɓe wonɓe gaari jokki kono noon ala goof fo labbo e tumde muɗum o min mbawɗo mi yaaha banggam o to yaaha banggam wawa o mbiyete ko e ma en piimo Allah fa yimɓe ne mbajo ne mbaso mami fiima taw mi memani o yo joni noon ay kanko noon o ala haydara ay yimɓe nana ñiigamo e nder galle omon beelol makko no owi omon aybine omon seyfite haydara ala ko o jari ɗon e galle kono baraji moɗum fo ono dokkima aɗa andi korko ko lewru yurmede kono yo joomumen yaafo wonni worɓe kan hanɓeɓe e jal jalluɓe kakaɓe babaɓe so korko fandima tan jeeyata ko ɓe beeli mabɓe ne owa par ce que eɓe pawe gueɗe taw gueɗe ɗe no ɓurti goo won gueɗe ni sen haysuko en kalani ni dino wona ni e aadaji meɗen won gueɗe koko natte men tan jeeyaka e meɗen haysoko jokkere enɗam nan jokkere enɗam kono ɓuuri hen hewde ko taƴi enɗamagal jokku ko mbiɗa koko noon par ce que hol hen joni gagniri korko tan ko oɗum ɗo ko watta hen ko korko ko dewal Allah ko calɗo e calɗo islam et puis korko ko dañi ko ala foof heddi ko dañi korko tan dañi ko an ko Allah yoɓatma directement e moƴƴere no mbaɗɗa hen fof ko sowete an olio kadi yiilo moƴƴere gon ton ko yiilaɗo mbaɗa combinaji oɗo en ɓe no piiruɗon ɓeeɗo en kaari no fii gonɗa koye fiide hoore ma saabu ɗum jawdi ma yeehi ko Allah yoɓata yoɓani o et puis jiida en no waɗi hen ni ko mbaɗata ni hatta joomumen less ne kaala less ne ɓiñima ne gomma ne seyfirma waɗirani par ce que joni yimɓe kala ko yimɓe gandi kala neɗɗo waɗi yimɓe ne gandi e jiida oɗo mo jiɗɗum fiido o mo toño toon jiyaɗo Allah o taw kañum ne nangui hunuko mum ne nangui gueɗe muɗum foof ne waɗi e dewe muɗum Allah gonɗon ko waɗiranmo transfert moƴƴi moɗon par ce que ko ardi foof sukara korka wona farilla woni farilla ko horde woni farilla ko horde wonande bawɗo woni farilla ko julde woni farilla ko dewe Allah ɗe sukara korka addiranoɗo ko ha jokka ennam sukara korka waɗira wona sukara korka ni moƴƴere foof nde neɗɗo waɗi neɗɗo no waɗi moƴƴere par ce que lewru korka so ari noddo o noddat mbaɗo ko moƴƴere yaccin moƴƴere koko sowete yudaaf mbaɗo ko boni ar darto bonande kadi yudaaf bonande kadi koko sowete eyyi han ko wona korka so taw neɗɗo woofi waɗi bakar woofi Allah ko bakar goto ni dante kono noon so lewru korka sa waɗi même bakar mo mbaɗɗa ko wona lewru korka o wona noon wona ɗum bindanteɗa bakar goofol ngol mbaɗɗa ko wona lewru korka o henno ko bakar goto e nder lewru korka ko sowete pourquoi ɓeɗe hokkuma sukara korka walla pourquoi ɗe rokkan sukara korka e sukara korka namdaki ni ko miskino namdanam neɗɗo foof moƴƴi e muɗum ko yo jokku enɗam ko joguiɗo mo jogaki fof ya jokku kono noon so wonti kay joni ko aybinde hen e seyfidde hen ɗum natti natti a dañata baraji kadi a taƴi enɗam kadi tabarkala non seulement dañata baraji kadi a taƴi enɗam kadi machallah en kaali caɗele gonɗe hen nde holno enɗam umusalam holno l'islam wiri yo enɗam jokkiri kadi holko jokkata enɗam beele ko jawdi ndi tan walla ala ko dogde hakkude yimɓeɓe hamnoɓeɓe walla holɗum holɗum enɗam denɗi hol garno nel ala sallah sallam enɗam wona min mi ara maɗa ara am ɓeɗe jokkuma aɗa jokki kam wona ɗum woni jokkere enɗam en jettima noon e adunaji ko la haute classe jadata joni enen jiijumma e baba an ka patron min koye miskino a ƴewata kam ni a darata kam ni ay patroneɓe wonɓe ma ɓeɓe ko ɓen goni tolnidima ko ɓen goni yaadiɓe ma jokkere enɗam noon
wana ada arayam ada arayma ada yahayam ada yahayma ar rokka be rokuma jokere en nam ko jokkade tajiido dum wodo ko tajiido wodo ne famdin ma jetta hok yiyatama ni kono ada ngefalid ada doga ada yahato makko a yarane makko sabu holko yewata joni hol en o mo do jiidam fu ko sort sort do jiidam fu ko maymay do jiidam fu ko ar so joom ngara kadi so joom en jettuda dum hay salminango tan fulbe bi so sadi sadi holko webata hay salminango modja dañata e mon hay dojjinde ma place ma tawde ko yum o goto den dendi baba o goto den den no biiru den nanni feccer Allah fotaade o rokka dum ha he o rokka dum sed o rokkata dum hayda ngara taw berde man hubbi ngara taw sa yaltini ado way ado momte gitama deysa kon no ngara de ñeef leedi a yira sataw sataw a woppi ko ngarata ko tan ko jogobe tadondir ko addanma ardema ko doftade kongol Allah ko doftade yamirore Allah ko dum woni jokkarandam ko jokkade tadidom wana aruki kam rokim comme no joni ne hay so wi so mbado mariage wi ngadde carne winde adana kay sunu ko jokkere en won wana carne addete so ko rokuma ko nano biino den o fonno ko mofande kan ko somo yaltin o foti ko mofte annen sa rokke a fotan yurna dadi yow ko dokkeda ko an kay sa rokka ma tan a wallitam podda ko moftude wada pos wala mbara sa kos on wada pos mbara sa kos woni kanko anda ko rokuma an anda ko dokkeda annen kay so den nunti dokkam ay sen badiran non do gofo mofano goddo ko dum woni jokker enna kono ala ko badete ko en mi jojjinta hay boli lam som addi 50 cm mi yewi ko gaddum ko wala beñuware lam yewi ko gaddum ko ha winde beñuware bol 50 bol 70 beñuware double beñuware ala kal non khalisaaji di so taw joomu wattu yang jaltino ya carne ma gona yewde annen ujunna sappo fianno kam min nen ko ujunna sappo nawtan tumu walla ujunna sappo fianno kam de mi yewi jeri mi yewi wa ala ko jogi sona ujunna joyi so mi nawtini mu ujunna joyi o dacca ha yang ngara o yukaade ujunna sappo fianno do artana ko ujunna o tawma galle ma sa beedanan kam urutam khalisam holto jokere na woni ko foto jokere en nawon jokere en nam gande jokere en nam wana ngurdami ngurden joni de faso ngani ngurdam no ngurten joni de dum don en ji hen example joni example mariage jokere en nam bandirabe ko wadirde sabu Allah nangirde na sabu Allah e kala ko badata woto damino en retour o murtuma an joni Allah lubirma jawdi walillahi mirasu samawati wal ard jawdi ndi Allah tottumande jawdi ndi Allah rokimen wona san do mayi woppat donno do kali mayi wop donno do kali mayi wop ma won nyalaw ma holto donno wodi wodan Allah rontata jawdi mudum Allah lubirma jawdi ay beedo jodi arnobe ne biina namdo no bay rokkudo worbe mon an ka debbo ka jom jawdi jom galma Allah a dangi do badda a jogi bi yumma onon jidi yumay bab an a jogi jawdi buri hande kay ko bi yumma o dokkadum balladum kada jogi baraji labidid ko dokkata ko woro rokkum ka ay Allah ko itta watta hande gonda ko position ad jogi jawdi jango Allah no wa ittandam ay kanko garanodo e ma o ndeysan wala haydar hay bottar makiran mako an jogi o jokto jawdi ndi woto arno woto jod ada socho ada wi in kanko de o wadanani ndeysan o yijjidite min jenginan no suka makko min wadantuno mun min wattano min honnuno mi wadanno nyaminanno min yarananno sa wadi majjer a ruttim a wajjim a wasim ay darala ko jigi dato bangal jawdi ma yihi kata hay darala ko jigi dato bangal subhanahu wa ta'ala tabarakallah mashallah sokhna Umm Salam kan hajuri to bangi ko faate jokere ndam eden jiya kadi e der ko kor kaji di hay sokoni fof moddidani fof kadi bondani eden jiyabe do etarationaji timmudi ngaddan dum koreji mon wala etarationaji timmudi jeewo burdo famdo do rokkudum eden jiyawo kadi e der lede de sukabe denta wala mobe denta mbara ko faati pi ndokka neddo ballito dum taw neddo famdo do jiyen kadi be kanyum ko addobe sukaruji ha yotti hono gede nyaamatere gede jaratere to bangi ko faati jumaaje jamaaje don holko kalta don mashallah tabarakallah sabdum lewru korka ko lewru jiraade majjer way tan ko onoto auto ni auto sa yahe yolnde foti ko wadde gaz wal wada plein libi sappo go eden jaa e puis eden ngani kan wofobe Allah alay men kisbe wofde Allah alay towdo hawi wofta Allah
sabu ko non Allah wi o maami dabatil fil ar wala o wi dum do wi so taw walaw yu'akhizullahu an-nas bi zulmihim ma taraka alayha min dabatin walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma Allah wi so nanganno meden tan e gofi meden hay goto tata larde hedata ko dow leedi jonon libbi sappo go en gof Allah Allah addi liwru kork mbete etten hen ko don woni do auto jettata reservoir essence do enen jetten don moji jetta don moji kebina don moji mbete sa wofi Allah kam tawana jogino magasin ma won joni so taw arimi a natini e magasin yaji ma natini pabi ma so manki maro setti taw ana jogi ko nyamda ko jarda e jonon e do walen pami dini ay fami din kala ko badda kala ko badda e mojjere ko cawantedo ay wondini won waddo mojjerni fatani lakar ay yaltini Allah lumtinan djum djoti Allah lumtinan ma sawarma fat wada mande sar aljanna du wuri ko fiida do ko parsenela sal sa hol ko hali nala sal ay kork sa hori na way ni a fergitim min mo hori fergitande ne bonni hay nyalaw mo na ti danje baraji kon non mi soodi sukar mi soodi tamroje mi ittimi rokkima an and kumtode da tamrojam de ay ko Allah hokkanuma e baraji go hono dum Allah hokkimi mi man fatara sa'iman kan lahu misl ajri ghayr an hula qism min ajri sa'im sa'im man fatara sa'iman sa humtini kor ko baraji do dañannodi an hono din Allah hokkuma taw kanko baraji makko nan heddi dum wadi non ustak dum wadi non kork moƴƴere ne mbaɗɗa fof cowonɗe ɗe ne kewi ɗum waɗi ɓe cooda cukara en ɓe cooda tamroje ɓe cooda tebbuli ɓe cooda gertoɗe ɓe cooda fof goto fof ko famɗi dole fof a ronkani wadde programme par ce que min rewɓe emin gandodira koye amen kala mo diganiɗo ɓiyum yangge parata ko lebbi holen ni ko duuɓi ne para ko dañi fof wuttiyel ne dañi fof ɗum ɗo ay lewru korka ko lewru ndu lewru foti paranede law artar lawol gotititade par ce que bonis mo dañata heno cowonɗe moƴƴere dañata ala ɗo mbawɗa dañde sona lewru kor ɗum noon no neɗɗo moƴƴirta tan ko haliss moƴƴirta tan ko yaltinde haliss sooda maaroji sooda sukaraji sooda tamroji sooda duulinaji sooda hunde foof aɗa nawa e jamaji aɗa nawa e miskinene miskino hen donkuɗo ko taƴi o taw an aɗa ñama aɗa bonna ko ña wat seeɗa peddi ko ronde walla so taw a ñaami a gasne hidde hol miskineɓe to gondi ne paadi jawani ko gaddanta ɗumen ko jaaha kañ waɗi ko humtinde woyuta e mona taam kadi e ñamminde Allah ko arde ko ɓuuri dow ñamminde e ko wona korka ni saka lewru korka ɗum noon ɗum woni machallah moƴƴereji ɗi yimɓe mbaɗat ɗe paami ne waɗi hen sa yamari payen toɓɓere men wonde nde machallah bisimillah ɗum ɗo noon wadde payen to banggue ko fate needi nde wonno gueɗel hen gotel foof ene jiiɗi ɗum rokkude hakke muɗum to banggue needi ne l'islam holloni hirta machallah eyo l'islam ɓiɗɗo wonani jibinade o nehete wonani jibinda ɓinguel ma guel nehete dendi ahe wona nde jibinade a tardi so tawa wimo o jibina waɗane hemo a tardi ahan kay nehetama ko guila o addi jibinede ɗonno way nonno way guila an joni aɗa ƴeewa debbo cuɓanotama ko yummiraɗo moƴƴo an a ƴeewa gorko cuɓantotama ko gorko moƴƴo guila an gorko aɗa yiilo debbo yiilontama ko debbo moƴƴo sa yi debbo jahowo e nder beddaji ala gacci ngol Allah ne ɓorni comci ɗe hay goto famata ne dillini koyel ne waɗa hay goto anda on sa ari so jibinidimi ɓiɗɗo kono wayni ko noon ɓiyum ɓiɗɗo o wayata wadde ɓiɗɗo ko awdi somi faami ɓiɗɗo ko awdi yewtaoesa moƴƴoɗo gawɗa ɗum afaami wallay ɗum noon an baniraɗo gorko saɗa ƴeewa debbo saɗa neha ɓinguel ma ko guila adi o jibinede nehatama ƴewantama ko yummiraɗo moƴƴo e nelaɗo salah salam holko haali o wi debbo ne ƴamire gueɗe nayyi ɗum jamire jibinande makko sa wi o ko kaari ɓi kaari ɗum nafata adon ni saka lakar saabu ɗum guenali ɗe ala ɗo en ɓeye ko lawɓeɓe ko subalɓe ko wambaɓe ko toroɓe guenali ɗe so ari tan yimɓe fof mberete ɗon walla omo ƴamire jawdi makko ko joom jawdi so taw ko joom jawdi jinnoɗa jawdi ne wawi tayde ko jawdi ni jinnoma gancamo ko joom baadi ni ne wawi yaade wade ne wawi yaade baadi ne wawi yaade ñiɓaki ɓaraaskida gasi serti hen kono noon so joom diino nanggu joom diino o saɗa labo labo joom diino o ɗumwoni ko furata iwata ɗum woni ko furata iwata ko en saabu ɗum sa labima joom diino o
an hoorema so taw holno mbaɗa wi aɗa leelo fajiri yoni salat hayru minan num yoni a wi aɗa leelo wiyatma ko ummudow e surtout korka wiyatma ummo ha juulen ummo ha juulen ayi sanu zamen e exemple goto e taabi goto Saïd ibn Sayyim duuɓi capannayi denɗi takbiratul ihram o meeɗa tardude ɗum kala nde wiya Allahu akbar alma wi Allahu akbar ne juul omon caggal omo jogui ɓiɗɗo debbo omo jogui almudo makko noon almudo ma on heftin ɗum o wi almudo haɗi ɗum res o wi almudo wi ala ko resir o wi mami ittu ɓinguel mi resuma o ittu ɓi yi o rokki ɗum on joni noon ndoɓe kumndo humdaniɓe nde noon almudo yeehi joni noon kanko woni ɗo tan kulol makko Allah yetti o lelo jamma ɓi ko joom galle muɗum nan ɗo o wasa nawde ɗum o wi ala o ƴettu ɓinɗo o tan o rondi o fayi to almudo o hongi tan on wi holi on o wi Saïd gorko o almudo wonti essi ko o wi Saïdaji aɗum ɗi foof ari hakkille ma jeti on ha heddi ceerno makko o wi joom suudu ma nani min kay mi wawa tan joom suudu ma ne wala caggal ma taw aɗan ɗo hen joni noon de ɓe jetti tan ɗo debbo ɓe goni julde debbo kanko fonno wadde hoɗɗu ko debbo waɗi hoɗɗu woni widamo eyi haalnam ko jiɗɗa haalnam ko jiɗɗa haalnam ko gañƴa o wi kanko ni o haawi o wi ɓeɗi yiɗi ɗum heddiɓe meɗen ɓeeɗo ko moƴƴu ɓeeɗo mi jiiɗa arde galle meɗe o wi ɓe gondi duuɓi ɓe meeɗa firgotirde aɗa andi ko famde ko niidi e famde diine ɗum noon so taw en jii hannde sukaɓe meɗen ɓe no mbayi no mbayi ni seeka yummiraɓe koye mumen ene baabiraɓe yummiraɓe ene koyemen ene goɗɗi qouran ene goɗɗi hadis saabu ɗum jiya hannde rewɓe e worɓe foof sooboyoɓe ɓe jibinɗaɓe ɗe tan jiiduɓe yumma e baaɓe ɗe tan nelaa salsal wi soɓe dañi duuɓi jeeɗi yoɓe ceernde mbaldi soɓe dañi duuɓi jeeɗi yoɓe ceernde mbaldi wotoɓe gon e nokku gotowotoɓe mbaaldeeyi jiya joni an ɓinguel ma debbo mbomri debbo poɗɗo e reseede sehil muɗum anda yummum anda bamum ara ha e galle ma ne yummiraɗo e baabiraɗo wima to kaari woni mbiyama ɓen omo nder suud walla ɓen omo nder sal ɗum ɗon foof je anda ene jogui probléme uji hannde éducation ene jogui probléme uji ene jogui ɗum ɗo needi ndi hannde ene pooti ƴewtade no fewi no fewi parce que denndi a yiyat ɗo cuklel jaretegel duuɓi sappo ɗiɗo walla sappo tati yummum e bamum ɓe komin ronkamɓe justement parce que guiloɗo famɗiɗo guiloɗo famɗiɗo en ko ɗon fonno an ponnoɗa ko neɗo ɓiɗɗo woto horsini ɗum ha kaɗa woppa ɗum ne jogori woynudema par ce que fulɓe ne wiya sa waynani ɗum tan waynata et puis ne jeeya e neɗɗo so maayi ko gueɗe mum taƴata ko needi ɓiyum needi islam sa needi nei ɓinguel ma needi islam ha ɗo maayiɗa ɗon Allah subhanahu wa taala hadisul kursi nen yowmal qiyama awlede baraji ha heewa jinnaɓe kolle baraji ha heewa wiya ɗum ɗo ko baraji ma kamɓe ni koye maɓɓe kirlo ɓe mbi Allah min gollaki ɗum ɗo Allah wi ala on gollaki kono noon ɓiɗɗo moƴƴo mo ɗaccun ɗon dow leydi o on ligganimoɗon ɗum ɗo no firti sadakatu jayre ne jeeya hen tarbiya needi sukaɓe needi moƴƴiri firti sa ɗon sen paami ɗon sa jibini ɓi o holɗum hol gonɗo Allah kolla ɗum hol gonɗo nelaɗo justement jangguina ɗum diine maɗa ɗo fiya leydi ɗo addu nofuru makko ñamru noddin hen nofuru makko nan guurna hen holko nana wona ashhadu an la ilaha illallah o nanata ko tawhid jangguinamo tawhid et puis ñano so dañi balɗe jeeɗiɗi sunna ko ɗo dañi balɗe jeeɗi dokkama inde moƴƴere mbasa ɗo ko indeji gaygay indeji annabaɓe indeji yimɓe moƴƴuɓe mariame ala ko ɓuuri ɗum jaltude e qouran ibrahim en ahmed en moussa oumar en eyyi ɓen foof ko inde moƴƴu oumar deuxiéme khalife de l' islam jangganɗa sa hokkimo inde kadi gandinamo inde ndeen par exemple oumar so tawa itti ɓinguel ma o inniri ɗum oumar hol gonɗo oumar ko deuxiéme khalife de l' islam gandanɗa hoorema nela salah sallam wi cheytane dogirte e ɓalli meɗen ɗi koni ƴiƴam dogirte hen cheytane e no woniri jasɗo ni foof so oumar rewi golɗo lawol cheytane rewata golɗola Allah e oumar hulde Allah subhanahu wa taala ɗum ɗo gandinamo tokara makko gandinamo diine jangguinamo qouran so pinɗo foof naw ɓinguel muɗum école jangguinta ɗum qouran wodi sukaɓe joni jiiɗa qouran ganda qima qouran ganda valeur qouran jangguiɗan qouran hol e whatsapp uji hol message uji yahanno
cukilel babiraɗo Allah fo investissement mo waɗani makko façon jangde fof o jangui façon diplôme fof o dañi diplôme ji haydara o naftoraki ɗum ɗo leli omo daara mayde ɗo en o winani o dañi jangde fof o liggaki ni sako nafta o wi omon ɗo maayo omon yaaha laakar on foti ko sohlata toon ko diine et puis babiraɗo jangguinani mo diine men haydar ɗum ɗo ko wonno e aduna ko tampannomo aduna ko fo nanɗo ɗacci aduna kadi ko gaa woppete gaay woppete ɗum noon jangguinen suka meɗen diine par ce que en julɓe so neɗɗo wi ko julɗo wondi julɗo noon la wona force Allah wi la ikraha fi diine force ala wonde diine kono sa felliti a wi julɗo tata hammal masuliya responsabilité ji pawiɗe maɗi hen ne jeeya hen oɗo ko hakke ɓiɗɗo jangguinamo diine gandinamo Allah gandinamo fof jangguinamo no saliginirte jangguinamo no julirte so poɗɗo horde ko gandina ɗum korka et puis ɓinguel ma kadi woto wi ɗum salligo ɓinguel ma ɗum woto wi ɗum juul a jangguinta ɗum salligi aɗa salligino ne yiiya saɗa salligino ne yiiya saɗa juula ne yiiya saɗa yaaha juuma jaada e muɗum taw an babiraɗo ɓi worɓe jaada e an yummiraɗo guila no famɗi murna ɗum jeeya hay école aji ɗi sa yi hol sukaɓe tan jeeya oɗo murnaki waɗi tan ko jipiyel muɗum woto jeeya no murni tan ayi ɗon famiyaji ɗi foof serti famiyaji ɗi foof serti oɗo ummi ko wurɓe diine mumen oɗo ummi ko yeebiɓe diine mumen ɓe toppitaki diine mumen ɗum noon jinnaɓe garen ganden lewru korka ne waɗi hen sukaɓe ne waɗi sukaɓe noon no mbiyata ko juulata yummiraɗo aɗa huccit hen babiraɗo aɗa huccit hen sahani yummiraɗo aɗa huccit hen a yiiɗa babiraɗo tiina mbiya aɗa tuɗɗa aɗa muɗɗa ñande yomal qiyamata noon kanko nawata moƴƴima par ce que toon toñangge marchata to gonga tan woni toon mbiɗa ko ya jangguinmo diine kono noon sentiment ji korsama ha addanima aɗa woofa Allah e saabu ma kanko noon ñande yomal qiyama harsata wiitama saɗa wi aɗa faye aljanna wi ala Allah omoni o jangguinanimi diine mbiyeɗa artu mbiyeɗa ya artu tan a jangguinanimi diine foof diine o hollanimi no caliginirtum o hollanimi no juulirtum o andinanimi korka o hoorata ni saka min emin koora aɗa yi galleji nanɗo yummiraɓe korta babiraɓe korta taw hay gantu goto ngala mbi tan ko mbawa horde mbawa hoor ɗon noon ɓiɗɗo so jibinama e ɗiɗon galleji holnoon nidi jogori ne haade ɓiɗɗo yahtaɗoorde jogori ne haade et puis ne nana taw ko kuddi tan e ƴattoje ne jeeya e goofi ɓiɗɗo e jinnaɗo muɗum nalaji sala sallam wi enno ne jeeya e kuɗaɗo ƴattotoɗo yummu walla ƴattotoɗo bammu holo neɗɗo ƴattirto yummu e bammu soal holno neɗɗo ƴattirto yummu e bammu no nela sal so haal hadis e sahaba mbi holno neɗɗo ƴattirto yummu holno ƴattirto bammu neɗɗo ƴattirto yummu ko ƴatto yummu sehil mum wi ni yumma walla wi ni bamma o wino sehil makko sehil makko wiyta ni yum makko ni bammakko e oko kuɗaɗo ne jeeya aƴade jinnaɗo ɗum ɗo so Allah ɓenni tan so Allah ɓenni hakke Allah ɓenni ko jinnaɓe ndewi hen par ce que a teddinani jinnaɗo ma o ɗum woɗa wawi teddinde jinnaɗo goɗɗo ƴattoje ganduɗa mo jiiɗa fo ƴattuɗa mo jiiɗa fo kuɗa mo jiiɗa fo ƴattuɗa e jinnaɓe kadi nanɗo e needi mabɓe surtout korka eɗen gandi ñalawma korka fo ko ñalawma duwa mallikaji nan garani duwa duwa koko jaabete ɗo jomum taƴi ɗo ɗo daara taƴi ɗo haɗo taƴi ɗo fo duwa mum ne jaaɓe yahata ko ñallata ko wuuro ñallata kadi naata ne yalta yetto taw futurdani won no huuɗo Allah waɗi mon ni Allah watti mon ni ɗo maleykaji jahata haysono wona korka ni kuddi ko hunde bonde maleykaji koko jahata tan ne mbiya amin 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 joni noon ɗo saha noon lewru korka an a fota a waɗani rôle ma ko sukaɓe gara ɗum ɗo taw ko janggoɓe ni joni korkaji hawrata koye jangde gona e wiide ɗum ɗo aɗa dugoto aɗa ƴattoto aɗa huuɗoto ɗum ɗo jinnaɓe garen batten hakkillaji aɗa watte ɗumen taw noon ko an tardino an hol poɗɗo toppitade galle an woni premier responsable galle ari a jooɗima yettima ha heure ɗo daari yonde han kadi aɗa wulloto aɗa huuɗoto aɗa ƴattoto en noon maleykaji mbiya amin ɗum ɗo foof kadi wona e needi jeeya needi ko jooɗade so takusan woni ya taw tawima e nder galle ma joƴƴina sukaɓe ma lewru ko lewru duwa e duwa ne jaabe goto foof e hajuji muɗum ekkinaɓe yoɓe birtu juuɗe maɓɓe nde saabu ɗum Allah nala sala sallam haari hadis o wi Allah ne harsa jiyaɗo muɗum waɗani juuɗe muɗum werti juuɗe muɗum o soyna ɗum ko gotel e gueɗe tati ma duwa wo joni jooɗi jaabama
wala ala duwa e sadaka dunciata musibo musibo ne weno duwa o falima no wala ala o dara sarfañati yowmal qiyama sukaɓe ma poɗɗa ko jangguide ɗum so korka ari wona aɗa sodana ɗumen liidoji mbaɗe liidoji walla ƴeewe muselselatuji ƴeewe film uji ala ko jooɗade on jangga korka ko lewru qur'ana lewru qur'an poɗɗon ko jangi jooɗaɗa ƴeewa jangguino no joɓirta jangguinede école aji privé ji ni a wiyoɓa jobdele ɗum ɗo mawɗi ni no poɗɗa ƴewde jangguino ara an e sukaɓe ma foof jooɗo ɗon janggo par ce que sa janggui harfu goto e qur'an nala salah sallam wi dañi harfu goto qur'an aɗa jogui baraji sappo harfu noon o wi alif lami wona harfu alif ko harfu lam ko harfu min ko harfu e baraji ko coote organise ɗon an yummiraɗo organisaɗo par ce que ay needi ko jangguintaɓe ko kamɓen ko ɗumɓe jangguinta sukaɓe mabɓe ay sa jangguinima moƴƴere ay haysinna mayi ɗum woni sadaka to jaari a waɗi sadaka dogowo hay sa mayi kamɓe eɓe ko an jangguiniɓe an tindiniɓe soɓe golli aɗa daña hen moƴƴere e au contraire bilax kadi ko so taw a jangguiniɓe bonande kadi an kadi sadaka ma bonɗo dogowo nana ja tabarakalla machallah denɗi gassi ha laaɓi ceer ɗum ɗoon a waɗino kewɗa wadde kala sahaji arde ɗo wawde ɗoftude men e to banggue ko fate jewte men to banggue diine ɗum ɗoon holko mbasiɗɗa dendagal bandiraɓe julɓe tengtan to banggue ko fate ɗeɗo toɓɓe ɗiɗen gaddunen ɗe hande eyyi ko mbasitomi julde tan usi nafsi usi kumbi taqwallah goto men foof yo kuuleten allah affaire jokkere endam nde jokkere enɗam ko allah wi yo jokku enɗam gardinen kulol allah goto men foof kala kala waɗa yo wat taqwa hay korka laallakum tattaqun korka ardibede kulol allah men ne ɓeydo e dewe allah kadi ko mbaɗeten ƴeewene kulol allah ƴeewene weeloyi allah e kadi sukaɓe ɓe kadi ganden sukaɓe ɓe allah wi yalizine amanu qu anfusukum wa ahlikum nara yal hokku meɗen dandude koye meɗen e ɓesgu meɗen foof e jeeyigol gandanɗa hoorema kuɓɓanteri mum ko yimɓe kaali oɗon jallo oɗon jaafo aqul qawli hada astahfirullah li walakum subhanakallah wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astahfiru wa tubu ilayk barakallahu fina wa fikum assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ɗum ɗo noon a jarama no fewi wonno koɗo men hannde no mbiɗen ni ko sokhna Oumou Salam Kane ko kanko hannde ɗoftanno men to banggue ko fate hono yewtere men dudal yewtere men to banggue ko fate pinal e joljole tawi ko ɗo e ayaw Mouraɓe toon taw ko ayaw heering wongo ɗo e nder leydi Mauritanie ɗum ɗo noon min jettima kadi jetti dendagal bandiraɓe yeɓannoɓe hono ayaw ngo kala ɗum ɗo noon ene ñaago allah tan nde allah jaɓanta men golleji men to banggue lewru koko ndu kadi kala ko tata hen yo allah yafunde wonno ko allah woni jurɓotoɗo jaftoɗo in jetti noon wonano men to banggue régie caméra son image montage ko kamɓe mbawi waddude junggo e fandu ha gueɗɗe mbawi rewde lawol jaam to jaam gaye jaam dakkunto yo allah waɗamen jaam